رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam, en calmini dendagal bandiraɓe kala e kuuɓal, en juurimamaɓe. En garti kadi e yewtere men hande, tawi kadi koɗo henne e nder endam siwol ñalawma men nawbare walla mbiyen talata, ene hawri e nogas e goho lewru setto malla mbiyen avril hitande ujunnaje 2020. tawa kadi ko jokkude yewtere nde jewtanno ɗen ɗo henne e enɗam siwol. eɗen noon yontere yawtunde eɗen gonno e yewtere gorko gando guindiyanke basorɗo leñol cuusɗo mo hono mum weeɓani, woni alhaji Abou An lollirɗo Tidjani An. en garti hande kadi e jokkude yewtere nde saabu en mbaɗino ɗum aadi. ɗum noon no foti fof ma en gar hen jokken yewtere nde. so en garti ha hande e jokkude yewtere nde gonnoɗen ɗo henne e nder enɗam siwol, tawi kadi koko yowiti e oɗo gorko alhaji Tidjani Ilman Sambourou Barka An, yoweli yo Allah won e makko. ene falidi gaci ɗi sehil makko jaadiɗo makko woni kolosal. ene yewtana on yewtere nde musidɗo mon Mouhamadoul Mansour. en calmini noon yewtere nde to yaharɗo dendagal rewintoɓe yewtere nde kala e kuuɓal, ha tengti noon kadi ko wayno ceerno Mamoudou Diallo mo ganduɗa kadi ko dillowo e ɗemgal pulara, kadi ko diwintoɗo jewte pulagol e kuuɓal e wadde e wadde. so en garti e settande yumma makko woni nene Alpha Ali Diara walla mbiyen Kumba Maro Leñan, yumma mum Tidjani An, ko fati e duttogol Tidjani An. en garino ñanden no natiri e radio ha no ƴettira e radio. ma en gar hande noon e settande woni nene makko yoga e konngudi ɗi haali. o wi kanko nene Kumba Maro Leñan ñande alkamisa 12 lewru setto hitande ujunnaje 2001, caggal nde o arti funnage kanko Tidjani An, o wi o noddi kam téléphone to galle hoddiɓe amen. nde yeehi hamin nde jami notoyademo caggal calminali e kabrodiral, o namdimi so tawi mi wayri yiide baba makko woni Sambourou Barka An e fenade koyɗol. mbimomi mi wayri yiide on e fenade koyɗol. o namdi kam kadi so tawi mi wayri yiide baba am min horam hono Alpha Ali Diara. mbimomi hay on mi wayri ɗum yiide e fenade koyɗol. eyi ka abda a salminama, ka janoɗo caggal maayo. ɗum noon a tawaka yewtere yawtunde, bisimilla maɗa hande. namdal battidigal hakkude amen ñande hen o wi ko so tawi mi wayri yiide koreji am ɗi, tawi kadi no pamirten ɓen goni holloɓe mi e koyɗol kala ko jogori arde e galle he. mbimomi kadi hay ɓen mi wayri ɗumen yiidi. nde tawno ndeɓe ngari fof ɓe kalata koko amnotako. mi watti
laworadeɓe gila kadi battumi laworadeɓe ɓe mbayri arde e am ɗon noon o teski kanko Tijjani an haala am ka ene ɗeɓi waade to taƴodiran ni kadi fofandu am ndu ene ɗeɓi waade no seetinat ni o namdimi so tawi mi fayani mbimomi ala mi fayani komi ɗeɓɗo tampude seeɗa sabu gummimi ko e nangue o yafnimi e nden tampere heɓade tawi kadi ko ha hande ko kanko woni sababu heɓede tampere nde sabu ko kanko noddimi téléphone jaami notoyade o habroriɓe kadi wonde o woni koye lawol fewde gamaji saare o aroyi amen ko subaka aljuma ñande 13 lewru seetto caggal nde waari kanko e ɓe wonduno haɓe jaɓɓa ɓe bisma ɓe jooɗi o ummi kanko Tijjani an o ari o tawimi nder suudu am o salminimi ha saɗi joofi o faati suudu makko minne gummimi tawoymomi toon ngam ruttudemo salminago o namdimi kadi so tawi ala ko kureji am ɗi kaaɗi nde tawno omo andi tuggude e nde o jangata ha e darajuji ɗi o heɓi to banggue golle saaha e saaha foof ha kadi addanma e dewle ɗe o resata e ceerle ɗe o dañata e ɓen ha e kareli walla toñangueji to banggue dabareji tawi kuccinaɗi e makko mboɗo heewi tinde ko adi nde waɗata mi haalanamo kankone kay omo heewi o tina ɗum ɗon mboɗo andi omo humpiti kadi wonde wonko suwomi goɗɗum ko wona tan hakkilantagal mehal gila omo famɗi ma taw tan wonko neɗɗo wawa haalde e ɓiɗɗo mo jibini nden ene waɗa sahaji mi mofta hunde e nder suudu amen tawade moftanmi nde o tawaka o tinani mi ara mi yiiɗo mi ronka yiitude o ara o wiyami ƴeew e nokku manijo mi ƴeewa toon mi tawa toon ko jiilotonomi ko cili mum ene keewi sanne e limotako ha ɗo rutti e joomi ko ɗo o serani e hawdemi o serani e hawdemi e hakkille am mi meeɗani feccude siggi wonde omo wondi e gandal cuuɗigal kono nde namdi momi fof o wiyatami tan ko omo andi ɗopponanmi moftude won gueɗe e ko wona ɗum meeɗi mboɗo jooɗodi e ceerno Tijjani Ly ɓi alhaji Mamadou Moussa Ly mo Daara Halayɓe emin jewta nde tawno komin sattidiɓe kadi jinnaɓe amen ko sehilaɓe tuɗi on wimi waɗino saaha goto gila mboɗo famɗi jinnaɓe men worɓe ɗiɗo ɓe hono Alpha Ali Diara e alhaji Mouhamadou Moussa Ly mo Daara Halayɓe enen jooɗodino enen jewta baba am wi woni alhaji Mamadou Moussa Ly wi baba ma woni Alpha Ali Diara ma waɗi labtuɗo yaltu e ɓesgu mum so wonani e ɓiyiko wono ya ɓi ɓiyiko Allah waɗi ko Tijjani an mawni ko min jaadi toon nden min calmodiri e makko kanko ceerno Tijjani Mouhamadou Moussa Ly mo Daara Halayɓe ha saɗi joofi min natani jewte o wi togara makko hono Tijjani an togara waliyagal
baba am wiyannogal ma feeñoyi e ɓesgu Alpha Ali Diara koye ma woni an Tidiani an. Tidiani an jari wimo ala togara mi wawa rondade ngal gandal sabu mi ala tekkere muɗum. Nden kanko Alhaji Tidiani an o namditima yayi makko kadi so tawi ala ko koreji am ɗi kabrini. Gandumi o yi kankone ko jimi ko fillimi laɓandemo reedu mbimomi koɓe kolluma ha jiiɗa koɓe kalanma ha nanɗa ko ɗum ɓe kollimi ha jiimi, ko ɗum kadi woni koɓe kalanimi ha nanmi. o namditimi kadi kanko Tidiani an o wi holkoɓe mbima nene. Mbimomi ɓe mbideyi ko accident ene woodi, ɗum ne ko dande dow, kono noon ɓe kalani hol jeyɗo tana o jali kanko Tidiani an. O wi kankone o yi omo naati e ɓunde kono noon o yaltani koye dow ɗo woni ɗo min mbaynodiri patomi suudu am goto e amen fof ene jottori wonde tana o ko baɗo. Kono heddi noon andude holde waɗata walla holɗo waɗata walla holɗo waɗata e holde waɗata ɗum hay goto e amen anda. O jooɗi o fofti o looti haw gasni o ɓorni cumci makko o naati e wuro he ngam juuroyade bandiraɓe. Kikiide kadi o yeehi genale kanko e Alhasan Mawniku. Nden ɓe juurima yanade baba mabɓe haɓe gasni, Alhasan woni e fittude yanade nde, kankone Tidiani an o woni e fittude ɗo yanade makko nde woni ɗo. Caggal ɗum o ɓenni jum ngam salminoyde bandiko debbo halfi dakkel ƴetteteɗo sal mo wawno yanade e nder jewte makko e juuloyade kadi bandiraɓe e dendagal musidal. Nde o ummi jum o fayi ko gueɗe sanke juuroyade e diwonoyade ɓesgu Amadou Ceernel an cankinoɗo ñande talata 10 lewru setto hitande ujunnaje ɗi e goho ma mbiyen ko balɗe 4 ko adi sankare makko kanko Alhaji Tidiani an. O artoy ɗo e galle he o hedde geeƴe o hiiri ɗo kanko e Mawniku en e musidɓe makko ɓe kiiri yewtude ha jamma jengi. ɓe pusi hirde mabɓe ɓe leloyi nde min pini ñande aset 14 Nayaɓuru o dawi kanko Tidiani an ko wadde sadak. ɓe ñaldi e giiri ngara ha bottaje defta ɓe gotti ɓe mbaɗi ataye. O noddi hunde e sehilaɓe makko tawi kadi ko ñallunoɓe ɗon e nder galle he yanti e makko kanko e chauffeur makko ɓe joli e werla makko ɓe payi Podor hawritoyde e jaɓɓugal mawɗo leydi Sénégal hono Abdoulaye Wade. O yaadi ɗo koye Mulli Diouf e Abou Salif Ndiaye e Mamadou Pucci Ba e chauffeur makko ene wiye Alhaji Darame ene jeeya Kaolack Ndangan. ɓe goni yimɓe 5 kamɓe fof ko ɗo e wuro Gamaji Saare heɓe jeeya so wona tan chauffeur makko o kamɓe fof kadi koɓe sehilaɓe tawi kadi ko yoɓɓe sehilagal yoɓɓe gondigu ɓe gonno. Ni woni
kanko Alhaji Tidiani an e yaadi makko ɓe jeeyi ha Podor ɓe goni toon haɓe ngari e artude ɓe mbaɗi accident arti e amen tan ko wullago tanawo ni woni o rewnaɗo e oto omo faana jum e wuro ngoɗo Gamaji Saare ala keddiɗo e maggo ñande hen so wona mo nanani tanawo walla mawɗo mo wawa yaade kono kam ñande hen hay goto heddaki ɗo kala nannoɗo ɗum kadi bawɗo yaade heddaki ɗo hen noon hay goto kadi wonande e mabɓe sanktani ɗo henne sanktanani ɗo hen hay hunde e nder wuuro he garawol ko gotol ha nder l'hôpital Jum ko heddi ko noon Seydi Ndiayam Amadou Diani ko rewno hen ɗum noon bandiraɓe on calminama on juurama e yontere arore inchallahu mawla ma en ngar jokkude e setande Mulli Diouf mo wonduno inchallahu rabbi garen kadi e hunde e paadale makko so Allah ñaawi e ma en gar kadi e ɓesguji makko so Allah ñaawi. Allah jarama on jarama kala ko jewtuɗen ɗo ko fewani on ñagama hen yafuya ko musidɗo on Mouhamadoul Mansour Ka kala kadi ko jewtuɗen ɗo en tumni e deftere Alhaji Tidiani an nde Ndiaye Saydou Amadou windi yo Allah yomo moƴƴere. Allah jarama on jarama yo Allah hokken walde jaam.